weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to lekseyba gorgola to helbira to direy misa to ɓoggel ceeli to wullorama to sillewol to wuuro mamadou eli to sabbara to zareyka to fumo guileyta ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou dafa to mbuuta ha to galle makko seeno paalile ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie autopsie waɗama gasi ha laaɓi e goski wula cheyi tawama hen noon kellande e sukkango fofango hollide tigui ɗen gueɗe ne wawi jeeyede e warango yooɓi fittandu makko kono gardiɗo commissariat o commissaire o e gollidiɓe mum taw ko ngabbuno montunoɓe kay service o ñalawma mbiyama teɓe oɗo saaha joni ene tawe tigui e jimadi laamu to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi ine tijja jillu mum ñalawma hande o ma ummoto Dakar o yabana Dubai nawtam to non ko tawtoriyede sommet taw ko sommet mondial de gouvernement to leydi Mali e nder hitande 2022 woni hitande mayde fodde kene ɓuura temedde tato neɗɗo tawaɓe ne gondi e rafi biteɗo lepre to leydi Niger toon ko janggu sebbitiɓe waɗi to kewrol hakkude mabɓe e leydi Mali ko famdi kala fodde koninkoɓe sappo mbasi hen pittali mumen to leydi Côte d'Ivoire centre kesso jabbotoɗo wonande ɓe rewɓe waɗaɓe violé e rewɓe torleteɓe kala saaha ko on centre o jabboto ɗumen ene tawe e nder nokku biteɗo Agoville to leydi Gabon fedde union européenne ɓe kolliri tigui wonde sumgoji tijjadi ko ɓoyani taw ko sumgoji tati baddoji lawol gotol sumgoji présidentiel législative et local ɓe neldata toon observateur uji mabɓe to leydi Madagascar gonnoɗo hoorejo leydi ndi tugdi 2014 ha 2018 jaltunoɗo leydi ndi joni ken wona duuɓi nayyi ñalawma hande o walla ñalawma hanki o arti o jaɓɓama to boowal laaɗi diwaje sara lamorgo leydi ndi to leydi Afrique du Sud to noon ko rappeur woni jimowo kelme gonnoɗo e restaurant ne yaltini yamani oto mum ko ɗon o fella wasi hen fittanu makko kabaruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Syrie to leydi Turquie to leydi Canada ha to leydi Iran bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo Amadou Gise ko jam galle muma duttiɗo Dieynaba Sy ko nawluma duttiɗo Dieynaba Gise ko nawluma duttiɗo Yero Gise kame miñumen kala ko sukaɓe mum duttiɗo Aissé Gise ko ɓiyuma duttiɗo Abdoulaye Diop ko isuma duttiɗo Mamadou Diop kame galle mum kala taweteɗo to Thailand Bangkok ko musidɗo mum duttiɗo kam yettindo hen wulango Abdoulaye Boɗejo to Genefa kame galle mum kala ko musidɗo mum duttiɗo Mansour Diallo kame galle mum kala to Zambi ko musidɗo mum duttiɗo Samba Sare kame galle mum kala to Zambi ha to Hunare ko musidɗo mum duttiɗo Amadou Haruna Dioba kame galle mum kala to Zambi ko musidɗo mum duttiɗo Bokara Haruna Dioba kame galle mum kala to Zambi ko musidɗo mum duttiɗo Yero Jeyyela to Sénégal kame galle mum kala ko musidɗo mum duttiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ndenda Sunare e dendagal bandiraɓe julɓe kala ɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala jaltugol aduna musidɗo mabɓe hen banggue joom suudu mabɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue e siiɓe hen banggue baniɓe debbo hen banggue biyetenoɗo Dieynaba Bah ɓurnoɗo andirede Dieynaba Siré Demba Doro yalti aduna jamma beddoɗo hen no toon to Guéñowa ne tawe e nder leydi Côte d'Ivoire kono o jogori wiroyede koto leydi Sénégal so tawi daɗo naggama humpata hay goto jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol ceerno Habous Diallo nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettindo hen wullango ko musidɗo makko bani ko gorko biyeteɗo Mamadou Dioba kame galle mum kala taweteɗo to Thailand Bangkok ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo balawal edanowal kala ceerno Djiby Sy ko laabdo reedu malaɗo woni
omo safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirolo ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogan sita wonduɓe diabète tension cholestérol asmo ɓandu ƴakkoru ɓandu musoru ceerno Djiby Sy ene yarno ɗe rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde sappo e tati rafini yaltayma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo sa ƴetti ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri suuna woni ndemiri so tawi a waɗi no wirumani ko famdi kala fodde temedere rafini yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne yawran ɓen worɓe ustoraɓe gorago e yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo andina wonduɓe on rafi e oɗo saaha joni modde leɗɗi kesi pula biyeteɗo muuɗa hirda ko joni ƴetta ɗum jiya tigui tigui nafoore mum hano hannirta ni ceerno Djiby Sy caggal nde waɗi tour de leydi Sénégal arti oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Mauritanie to base makko mawɗo tawateɗo to leegal nettek sara jeere nettek kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 ko kañum woni numéro makko appel ko kañum kadi woni numéro makko WhatsApp kala noon donc heɓdiri ceerno Djiby Sy omo gollodo e miñi kono wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 so tawi a heeɓi ceerno Alassane Sy ene wayno ko ceerno Djiby Sy keɓɗani ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum kala to mbawɗa wonde so Mali so Sénégal so Mauritanie so Belgique so Europe so Asie to mbawɗa wonde kala leydi kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma jette hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko wone ɓerde ma ha mbiya yoni tawateɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗo uguya tawateɓe nder leydi Sénégal e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie ko temedde nayyi CFA kala jiɗɗo nedduɗo haalis wannede listihara mbaɗata ko 77 653 03 67 ko numéro makko weeva ko numéro makko kadi orange money ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena gurel teya ko haako moƴƴo iwruken to korjinoro ari ko walludena e safrudena ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel teya ko haako no haako wargani a ittade hen ko jamireɗa mbaɗa hen ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru ɗaɗi cukkiɗi jokkodiri gorel teya ma yiito hen hoore maɗa a neɗɗo tuƴiɗo mo yahata juma e jama mo jokkoyta en ɗama gam koyɗe musoje koppi musoji dadorde musore sa jokkodire gorel teya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde tonggode gorel teya walla site mabɓe mbawa janggande hoore maɗa ko jangga e gorel teya mbatta ko www.gorelteya.com ma yiyan hoore maɗa ñabboji ɗiɓe jangti toon kala so tawi aɗa wondi hen jokkodira e tonggode gorel teya so tawi ko tonggode gorel teya gonɗa koto leydi Mauritanie jokkodirta koye Ramata Mangana mbatta ko 00222 49 18 81 13 walla so tawi gonɗa koto Guriki jokkodirta koye Deniba 77 571 33 10 walla so tawi gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndawa 77 388 21 88 walla so tawi koto Bonji gonɗa jokkodirta koye Salamata Ba 77 695 43 01 walla so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel teya
hewɓe cettima dañi hen jaam cafren koye mena cafroɗena gorel teyya dañen jaam kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo sappo e ɗiɗi lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji mon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje woni youtube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah yoga e jaynderi nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui ñalawma hande o jaltugol aduna Mariam Dadda noon ko gonnoɗo joom suudu Mouhtara Wul Dadda mennoɗo wonde hoorejo leydi Gadano leydi Mauritanie o yalti aduna noon hono jayndel ɗi kolliri ko ñalawma hande o e nder hôpital militaire mo Nouakchott kanko Mariam Wul Dadda noon gila joom galle makko yalti aduna o suuɓi tigui ko heddade ɗo e nder leydi he hande Allah nawtimo hoti hande o hoti e joomi kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen procureur de la république mo Nouakchott banggue rewo hono biteɗo Mohamed Lemina Bari o holliri tigui wonde ko fati résultat ji autopsie mbaɗaɗi e goski biyetenoɗo Soufi Wula Chaine jaltuɗo kaye taw ko jaltuɗo résultat ji ɗi jalti ha laaɓi hollirde kaye ɗina résultat ji noon kolliri tigui wonde ɗina résultat jaltuɗi ha laaɓi noon ɗi kolliri wonde gueɗe ɗiɗi tawama e goski he ɗen gueɗe ɗiɗi noon ene mbawi hen gotel kala ene mbawi sabade jaltugol makko aduna gueɗe ɗiɗi ɗe kadi ene mbawi sabade jaltugol makko aduna ko ardi kala autopsie o holliri wonde tawama dande nde ko helde walla tigui ene waɗi fracture aji to banggue dande nde hollirama kadi no annama herke ƴeere ƴiƴam ni woni tigui hunde kene fo sukka fofago tawama e nder becce makko ɗum ɗon gueɗe ɗiɗi kala ene kollire wonde kay ɗen gueɗe ene wawi sabade jaltugol makko aduna hollirama noon e oɗo saaha joni ɗimɓe hewɓe batti e hakkillaji men kay wonde ko baraɗo ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on fannu hono Biram Da Abedi ko député ko kanko kadi ardi ketal bitegal ira Mauritanie o namdima noon nde enquête jaaƴo labɗo ceera waɗete kay ha e wargo oɗo biteɗo walla mayde oɗo biteɗo Wula Chaine kadi nde kadi o holliri kadi nde kala ɓe juuɗe men tawa ene moddi e ngoɗon wargo walla e ndeɗon mayde ne wawa tigui rewnede lawol taw hano hannirta ni o wi ko devoir ardiɓe leydi ndi darade no dole mumen panno ha enquête labɗo wawa waɗede kene deña hakkillaji citoyen leydi ndi kala e holliri kadi beele gueɗe baɗi ni enen dokko ha laaɓa o wi so tawi kay sanction tawi o wi noon so tawi kay sanction ngaji kala tawaɗ noon juuɗe mum ne moddi hende sanction ngaji taw ko sanction pénal fawate e ɗiɗon police ji gonneɗi e oɗon commissariat o haaɗani ɗon tan kanko Dawil Abedi o holliri tigui wonde hay jagogala leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu ene foti démission de e poste mum ha laaɓa ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen e on fannu ha joni guila kabaru kay jalde kay yalti ha laaɓi ko fate autopsie ko fate walla guila résultat jalti kay ko fati kay wonde guila kabaru yalti wonde commissaire gardiɗo gardiɗo police mo commissariat da Naima de e dadiɓe montunoɓe on ñalawma guila on kabaru yalti wonde ɓe naggama e oɗo saaha joni ɓe tawi juuɗe laamu guila nden noon teskama ko autoji gendarme ɓe hewɓe nana tarti commissariat o gam tekkinde nden ka e kisala commissariat o procureur o noon holliri wonde enquête jaaƴo ma waɗe hen ha ɗum laaɓa ceera ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paaɗena e mbadi haɓade bandiyagala e stude Thiassiyagal gendarmerie nationale ɓe Dakar tawa kadi ko brigade de recherche tawateɓe to Kër Massara ɓe teeɓi mbaɗino patrouille mabɓe nder patrouille noon ɓe teeɓima fedde wiɓe taw ko sagataɓe tato ɓe dartuno noon ko wadde commande uji téléphone en ligne commande mbaɗata ko en ligne ɓe kewi ko noddude jomumen walla ɓe kalda mumen to banggue weeyo to banggue internet ɓe mbaɗa commande uji ɗin téléphone aji ɓe kala toɓe keedi ɓen joom ɗin téléphone aji noon so tawi gaddaniɓe livraison gaddaniɓe téléphone aji ɗi ɓe jane mumen ɓe kefta ɗiɗon téléphone aji ɓe kefta haalisaji ko joguino kalam sahani ɓe kefta haya motoji mumen ɗum noon ko caggal nde plaintuji kewɗi mbaɗa e on fannu ko guila nden gendarmerie brigade recherche darini kaya on fannu haɓe mbawi teɓade guila jeetere lewru février ɓe teeɓi nde ɗon fedde waɗannoɓe ɗen gueɗe taw ko sagataɓe tato ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal Macky Sall hoɗojo gendi ɗi ene tijja tigui jillo muɗum voyage mum ñalawma hande o ummoto to Dakar o yaɓana Dubai nawatama to noon ko tawtoriyede sommet
tawa ko some mondial di gouvernement o yehi noon koye invitation woni bismango nando makko sehil makko hono cheikh mohammed ibnu zayed al nahya kañum tigui ardi to leydi kata ardi leydi Dubai some o noon ko ñande altine ha ñande alarba altine janggo fuddoto ha ñande alarba oɗona some noon guila 2013 faade joni kala hitande some o ne waɗa hano hannitini ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen bitenoɗo kama sumura ko nayejo jaro duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati ko jaltunoɗo kay nokku juulirɗo omo faati wuuro mabɓe to nokku biteɗo Bembu ko ɗon tigui mini kara woni mini bisa filmimo yooɓi fit o yalti aduna ɗum noon o ferima ko yaltirde kay ko mina mo sara yata ko lawol faade nokku biteɗo musola nde onon ɗon nde noon o rondama tigui o ferama o woni tigui hakkude wurɓe mayɓe nde no rondama waɗa e ambulance nawede cuuɗi cafride ko adi kay komo yetto e juuɗe safroɓe ko hen o rutti e joomi ko yimɓe diwan o nene falde kala kolliri hen metti men no fewi ha tinti noon e yimɓe wuuro ngo mbino tigui ko adni Allah ma ɗaccen jooɓo fittano chauffeur o ɗon ko teppere mum dandi ɗum dogui naati e soyde kono brigade de la gendarmerie mo Saraya ɓe mbaɗi jiilo mabɓe haaɓe jiiti oɗon chauffeur e oɗo saaha joni chauffeur o ne waɗama déféré to parquet mon toon fadi visa makko faade kaso mawɗo ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha to Touba Kouta noon ko sagataɓe tato wonnoɓe e dow moto Jakarta kamɓe tato kala ko dow moto goto ɓe gonno ko kamɓe mbasi pittali mabɓe seta hanki jamma to nokku biteɗo Touba Kouta ɓe umrino noon koto yeɓoyde match umrino ko match football to nokku biteɗo Karanga ko toon ɓe ummino ɓe pelɓi noon ko ɓe pelmodiri koye camion goto e dow lawol hakkude to wiyete Sokone e to Touba Kouta goskiji tati ɗi kala noon nawama to morgomo Sokhona ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to Kaolack bila musiba bannoɗo to Kaolack aseta hanki sanga 4h ha 5h du matin to legal bitegal lewna Kaolack nokkuni bila on sifori hollorama tigui neɗɗo goto wasi hen fital mum ɗiɗo kadi barminama hen taw ko madinaɓe bisuji tati kelama hen yimɓe jeegomo nanggama hen nana cokka e oɗo saaha joni mbadi garda wiide commissariat central mo Kaolack baraɗo hen omo wawi wirede hande walla o wire ñalawma janggo kanko baraɗo hen o basɓe en fittani mo ko suka tokoso biteɗo Abdourahima Niassa ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni CNRA ko conseil national de régulation de l'audiovisuel ɓe kuppi signal ha laaɓi télévision witende Walfa TV ɓe kuppi ɗum ha laaɓi oɗo saaha joni Walfa TV wawata tigui wadde signal mum wawata hollirde image uji muɗum ɗum noon ko ɓe kuppi ɗum ko ɗo e yontere ko sanction noon pawi Walfa TV tawa ɓe pawi ɗum e Walfa TV noon e Walfa TV fawira oɗon sanction noon ko wadde ko wiyete couverture médiatique ko fati e seppoji ɗe yimɓe Sonko woni Pastef mbanno tigui to Mbacké yimɓe hewɓe noon ha tengti Ibrahima Lissa Faye ko horejo association des professionnels de la presse des lignes ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi ɓe oɗo uddugol ko chaîne Walfa TV ko image mum ko kuppa ko ɓe kolliri noon ɗeɗo gueɗe poti nattude ha laaɓa e nder leydi Sénégal ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men sehil men Amady Sa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe Weltare TV. kabaruji gadanɗen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno jeeyten ko nder Guinée Bissau wuro nan toon wiye Aseli wonko kewi toon ina wayno ko buubi ñaaki ngari e mabɓe kamɓe fof hecci hanki ɓe goni tan koye caɗele ina wayno hen jeeɗiɗo kam welsi gaddama ɗo e hôpital régional hen ɗiɗo kam duttima e subaka he ɓe kollitino caɗele mabɓe ina wayno buubi ñaaki ene ngari toon hikka ne garde e doole ɗum noon ɓe kolliti yo laamu Guinée Bissau wawa walludeɓe beele ɗiɗo buubi ene jalta nokku o andu guesam ko catal syndicaliste wiyete hen yenna kamɓe de ɓe kolliti doctoreɓe ɓe koɓe jogorɓe yaaɓe hofgo juuɗe ñande nogas e ɗiɗi nduɗo lewru ɓe kolliti noon caɗele mabɓe e laamu ngu koɓe kalduno e laamu ngu fof ina wayno laamu ngu waɗani ɗum noon ɓe kolliti so tawi ɓe puɗɗima grève ala happu ala ɗo haaɗi ɗum noon ɓe kolliti ɗum ɗo koɓe jogorɓe yaade hofgo juuɗe ina wayno wonko kewi debbo de goto no ummi Kafountine hecci hanki mataw adda ɗo e nder Ziguinchor hôpital chinois en oɗon gandi ono wonɓe Ziguinchor
ɓen kolliti yo ɓennine fewde hôpital régional holliti yo ɓennine to e hôpital lappe ne wonno ko hôpital uji tati goni e nder Ziguinchor ɓenne kolliti kamenne yo yaltu ɗon ɓe jaltinimo wataw ɗon waɗani ɗon fodde waji o rutti jomum ene wayno koriji debbo on noon ɓe kolliti ɗum ɗo ko sagginare holɗum doctoreɓe ɗum ɗon noon kamɓe koɓe portoɓe pelente ene wayno ko kamɓe doctoreɓe caabi mayde oɗo suka debbo ɗum ɗon noon woni ko kewi ɗo e na heccangi e nder wuuro Ziguinchor. Weltare TV musidmen Amadou Issa Kebe gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ken walde jota. Allahumma amina Sidi Kebe sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ñande alkamisa jeenaya lewru février gonɗen ɗo colonel Azimi Koita ko hoorejo leydi Mali o bismima o joddima Ano Dia so galle lamorgo to Kuluba hono madame Minata Samate noon ko kañum woni commissaire de l'Union africaine en charge de la santé des affaires humanitaires et du développement social o waɗini noon o waɗini hoorejo leydi ndi noon controlandi ko fati e résultat ji wittoji mabɓe ɗi ɓe mbaɗi e jillu mabɓe to ɓe mbanno to gawo ha to mene ka kala wonno mujibu mission mabɓe noon e nder leydi Mali ko ƴewde peeje holno Union africaine wawa tigui ɗoftude e wallirde leydi Mali ha tenti noon to banggue fabade ɓeɗon taw ko wiyeteɓe doga mottoyo en o holliri noon e ɓe beltani no fewi laamu transition ngu e darde mum dari kaya saabu kaya o holliri e nder rapport uji mabɓe wonde kay 30% ko fate sohlaji ɓen wiyeteɓe doga moltu en laamu transition ngu ene humpitiɗi résultat en tum tigui ene dari ha ɗen gueɗe fodde kene wona 30% hano hannitani ha joni ko leydi mbiɗen noon ngun jillu noon taw ko ngun jillu noon ko commissaire taw ko commissaire kalfinaɗo ko fate des affaires humanitaires fedde Union africaine o waɗi jillu makko noon ko yontere wotere caggal kay jillu biteɗo Moussa Faki Mahamada kañum woni président de commission de l'Union africaine wanno e nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande alkamisa jeenaya lewru février gonɗen ɗo ko ñande hen wonno 4e sommet taw koko fate conseil d'administration 4e session ko fate conseil d'administration hôpital dermatologie mo Bamako woni HDP ɓe HDB ɓe mbatu ngu noon waɗi ko nder salle de conférence hôpital o e gardugol Modibo Traoré noon kañum woni PCA woni président de conseil d'administration hôpital o holliri noon ɓe kolliri noon e nder hitande 2022 woni hitande mayde nde ɓe jiiti kene ɓuura temedde tati neɗɗo wonduɓe e oɗo rafi biteɗo lepra taw ko hesɓe tawaɓe en gonde rafi lepra e nder leydi he ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sen mima to leydi Mali ko to leydi Niger paaɗen ñande aljuma ɓennuɗo ko militaire uji sappo Niger naɓe kañumen mbasi pittali men e janggu seɓɓitiɓe banno e mabɓe to banggue worgo ɓaɗo hirnangue leydi ndi sara ɗum noon waɗi ko sara kerol hakkude mabɓe e leydi Mali hono no holliri ministre mabɓe de la défense janggu ngu noon waɗi koye nder wuuro walla falde wuuro witego en tagameya e banggue wuuro falde wuuro witego en tagaweya ina yakora tan kadi ma bilan o mayɓeɓe ma ɓeydu no fewi saabu ministre o holliri 16 neɗɗo ko majjuɓe meɗo woni porté disparu donc kaɓe yitede guila ñalngu waɗi faari oɗo saaha joni fodde 13 militaire kadi barmuɓe hen ene waɗe mabɓe barmuɓe barmande musde no fewi koto leydi Côte d'Ivoire paaɗen seeɗa hanki o 12 lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati udditama toon noon centre taw ko centre Kespoul on centre noon jabboto ko rewɓe torlataɓe e rewɓe waɗaɓe violé kala saaha violteɓe e kala saaha ko on centre jabboto ɗumen centre o noon en tawe to nokku biteɗo Agboville noon en tawe to banggue rewo Abidjan lamorgo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Gabon fedde witede Union européenne hewɓe noldude kala saaha e subgoji nder leyɗele kala ko fati subgoji ne hewɓe noldude observatoire uji men woni CDTɓe aroɓe yurnade no élection ngaji jaari kañumen mbiyata rewi lawol walla ala ɓe kolliri noon Union européenne holliri tigui wonde hitande hikkane walla subgoji tijjaɗi ɗi leydi
Gabon ɗamini yuɓɓinde taw ko sungoji tati baddoji lawol gotol woni subade hooreji leydi subade sarɗiyeji e subade lokkoji kala mbaddata lawol gotol kamɓe fedde union européenne nden ɓe kolliri e ngollo lawol ɓe neldata toon observateur uji mabɓe koto leydi Afrique du Sud paaden biyetenoɗo Kirman Forbe fe walla ɓurno lollide noon ko aka ko jimawo kelme woni rappeur sud africain dowluɗo no fewi nder leydi he ko kanko wara tawi kadi ko pellaɗo enquête noon udditama hen beele ne ande kay jooɓiɗo fittani makko o wara noon koye saaha o yaltino e nder restaurant goto to Durban omo yaɓanno oto makko ñande aljuma ɓennuɗo ko ɗon tigui kurala itti fittani makko o arno noon ko wadde concert e nder ngoɗon wuuro witego Durban koto Madagascar paɗen gonnoɗo mennoɗo wonde hooreji leydi ɗi en 2014 ha 2018 tawi kadi kañuma tafi kaɗo landa witeka HVM biyeteɗo eri razonari nampiyana o arti tigui aseɗa hanki o e nder leydi makko lana diwa ka addugam ka juuri tigui koto bowal laaɗe diwoje to wuuro witego Ivato ene tawe laamu sara lamorgo leydi ndi lebbi duuɓi nayyi joni noon ko yalti leydi ndi ko hikka ko ngollo lawol ñalawma hanki o arti e nder leydi he o arti kadi ko lebbi seeɗa ko adi sumgoji hooreji leydi saabu kay sumgoji mabɓe ko fate subade hooreji leydi tijja tigui mambar ko adi mayirde hitande 2023 nde gonɗen nde kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Syrie puɗortoɗen to leydi Syrie sappo e goho neɗɗo tawi kadi ko ɓuuri hewde hen ko jambureɓe kañumen woni ko mbara aseɗa hanki o sappo e goho lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko wiyeteɓe noon état islamique en ko kañumen jooɓi pittali mabɓe leydi Syrie kala wonde oɗo saaha joni sunare caggal kay séisme bannoɗo toon haɗani ha joni état islamique ene yoɓa pittali yimɓe koto leydi Turquie paɗen faade Syrie bilan ko wasi pittali men e yarɓande leydi woni séisme bannoɗo toon taw ko hakkude leydi Syrie e leydi Turque bilan o ñalawma hanki o wonno ko nogas e joyi ujunere neɗɗo e ñalawma hande o noon bilan o ɓeydima no fewi saabu ɓe ɓenni nogas jeetati ujunere neɗɗo jaltude hen aduna wasde hen pittali men kadi ko bilan provisoire saabu laamu ngu jogui kulhuli ɗo e balle ma bilan jogaɗo o ma won double mum walla wona triple woni laabi mum tati saabu kaya e oɗo saaha joni jiilawno yokki kadi ɗamina ma eɓe hewɓe ma ubbite e ndes ɗeɗon kuuɓeji jande mumen koto leydi Canada paɗen Justin Trudeau noon kañum woni hoorejo jagoɗe leydi Canada o holliri aseɗa hanki o wonde ɓe pelli ɓe pettini hunde wotere taw ko diwore nde ɓe cuwa andu taw woni objet volant ɓe ganda noon ɗum holko woni ɓe pettini ɗum noon taw ko wayno e leydi mabɓe nde ɓe tini ɗum noon ko ɗon tigui laaɗi diwaji mabɓe taw ko laaɗi koninkoɓe leydi Canada e laaɗi diwaji dowlaji tentuɗi Amérique ko ɗon ɓe jabani ndena hunde nde ɓe gaari hawe paali ɗum noon ko avion mo dowlaji tentuɗi Amérique mo hinde F-22 ko kañuma tigui toɓɓi nden hunde felli ɗum ete wofani ko ɗon hunde nde fetti ɓe cuwa to andude noon holko hunde nde woni e hol leydi noddu ɗum toon koto leydi Iran udditana kabaruji men Ibrahima Aissa kañum woni hoorejo leydi Iran omo tijja noon jillu makko to leydi Chine ko altine janggo o noon o ummoto tigui to Tehran o yaɓana Pékin lamorgo leydi Chine ko nando makko sehil makko hoorejo leydi Chine bismimo toon noon gadnol mabɓe yidede wonno ko lewru septembre 2022 e saaha kay ɓe gonno e sommet batu wiyetengu o CS ko guila nden noon ɓe poɗodirde aadi ñalawma janggo o noon so tawi ala ko faali maɓe mbawa yidede hano hannirtini musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemgal pulaar sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to Ziguinchor ko Amadou Issa Kébé nanganen karallagal ha mbawan yiden to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.